assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh min jettimo no feeni jagudon aya umura betun taw wadon je bo kumpital e demgal pular gardini di ko ni sifori hono sudu sardi be jaddima ton hono jawrgal kalfinangal to bangi ko faate e fagudu hakkunde to bangi ko faate askida wadi neddo goto wasi hen fitar mum taw ko to bangi funnaage leedi di to bangi ko faate jonde wadama do taw kadi jonde delon gere feewd e baawa ma yewtede hen to bangi ko faate gaynaa non tigi min jettimo no feeni jagudon aya umurabe tun tawron jeba kumpital e demgal pular no mbirene ne gardindi sen gari kay to bangi facciro hono suudu sardiji leedi di be jabbi mo hono jagurgal kalfangal to bangi ko faate hono faggudu leedi moritani woni Ousmane Mamadou Kane ina wayna o wawi don halde o do saha to bangi ko faate ballondiral hakkunde leedi moritani e ko faate hono hono fedde leedele Afrique dum do fof jiya ko to bangi ko faate yellidde galungu ha yotti hono mo yini to bangi ko faate hono galu leedi mortani e wiide hono kan o wayno holide o do saha to bangi ko faate sabiyan kobe hono olon fannu e to bangi ko faate hono nafore hono gal do ciifondiral kono kadi o wayi wiide hono leedi France jiya ka hen to bangi ko faate hono o do gomo jiya ka hende do fedde e wiide mako ko dum don tigi kanko Ousmane Mamadou Kane ko dum don tigi o faminano to bangi ko faate hono sardiyan kobe ciagal de won hen ngaddi hen namne ko patudi e dum don hono dibite hul javar o wayi hul tan e odo saha to bangi ko faate hono dedo ebbale ko ebbale badde faide kadi o dedo ebbale jiya ko ebbale to bangi ko faate horeju hulidi ndi e wiide makko wi dum do ko to bangi ko faate ko beydata jukkundiral hakkunde leedi ndi to bangi ko faate hono dedo fedde kono kadi ina heewi nafoji e wiide makko hono Mohamed Mbarek ko sardi en to bangi ko faati landaji lulno go kanko no wawi hulitan dum do de ala fof ko firti e wiide makko o wi dum do ina wayna fonno yewere wala fonno laarede no hanirta ni ko to bangi ko faati hono dido ngaluji bonnateedi e kalasaaji kono kadi hono dido ngaluji gujjeteedi o wayno no hollude gila e laamu bendo ngu e wiide makko ha yotti hono ngudo laamu e wiide makko dum do fof ga ngaluji nana bonne ngaluji nana gujje e wiide makko o wi ko dum don fonno ƴeewede kadi ko dum don fonno toppitede no hanirni waawa moƴƴinede o wi kon non e oɗo saha wona dum don woni haaju to bangi ko faate laamu ngu e wiide hono sardiyanke biyeteeɗo Mohamed Mbarek hono lawol yakare ina wayna de wadi hono askida oto goto tawi kadi neddo goto wasi hen fittare mum koto funnage hono leydi Mauritani taw non ila wayna waddani hono to banje ko faati taw oto oto yahanno ko ton nokku beteedo hono kamberato ko ton hono ben molibe hono leydi Mali tawi ko wombe do e der leydi Mauritani dum non hono ben gaanyibe nawama to banje ko faati hono suudu safrutu to banje hono ayun e tawtara non to bangi ko faate hono odo askida ko hono ben tawi ko feendobe to bangi ko faate hono laabi taw ko goldon lawol ko ben tigi mbawi halde hen to bangi ko faate hono ndudo fitandu o wasandu hen ha yottini to bangi ko faate gaanyibe be dental landaji kewedi ko wete ko majority kambe ne be mbawi wadde ko faate hono jonde mabbe e on tawtrede hono on gardiɗo hono landa laamu ngu landa IPR ko kanko ardino hono ndeɗon jonde hono on gorkaji biyeteɗo hono Sidi Ahmed Hul Talib ko kanko ardi hono ndeɗon jonde tawi noon o famminanno ɓe koto bangi ko faate oɗo saaha hono kaaldigal jowangal ngal o wawi holi tan hono kaaldigal wawa waɗede gaga hono landaji dawrugol ɗi foof tawtoraka nde wonno e oɗo saaha won landaji kañumen ko taƴino to bangi ko faate hono kaaldigal ngal hono gorko biyeteɗo Mesoud Wulbol Khayre ko kanko ardi hono landa APP e wondude hono sarɗi yanke Biram Dawul Abeyde kamɓene ko ɗum ɗon tigi oɗo saaha ɓe mbi kaaldigal sono waɗe tawata ko landaji ɗi kala tawtorama to bangi ko faate ngal ɗo kaaldigal
ha kayumen fof njodo mbawa yewtude no handi fini o wi kaldigal ko landaji di fof o wi kala tajjir hen ko dum don sabi e odo saha hono kaldigal gal yowa e wiide hono dental landaji kewendi hono kayit mabbe mobe hinjaltini to banje ko faté hono hangaynaka jagurgal kalfinangal ko faté ngaynaka hono Ibrahimul Bonnahi o wawi do wadde jonde taw kay jonde don be jewtanno hen ko to banje ko faté hono hangaynaka gilani ko faté hono itande ujunnaaji didi e nogas e go ha yotti hono ujunnaaji didi e nogas e joyi e wiide mabbe dum do fof mabbe ba wadde hen to banje ko faté gele taw gele de don ko naftojo no feewi to banje ko faté hono hangaynaka wawde moddinde to banje ko faté hono gede mum e wiide hono jagurgal gal dum do jiya koy darnde to banje ko faté lamangu de wonno dum do jiya koy ngalu hono leydi Mauritanie hono jagurgal leydi Mauritanie kaltangal to banje ko faté pétron e wondude hono jagurgal leydi Algérie kaltangal to banje ko faté hono odon fannu kambe de be mbawi waddude ko faté sifondirde ngam ko faté to banje hono golladade gilani hono gere kewde sanne gila to banje ko faté technologie ngam kadi wawde yellid to banje ko faté hono ido fannuji didi kala tinno to banje ko faté jayinga ha yotti hono gere godde ngam wawde moddinde ko faté hono dedo gere ngam kadi wawde sinkuri dum no ha nirtani e wiide non hono jagal kalfinangal to banje ko faté hono on fanto ko do e leydi men o wawi hultan hono gal do ci fondiralde ko faté hono dedo golondirde ko kadi ko hunde wande faayide de wonno e wiide makko dum do jiya ko to gere e jillitoje to banje ko faté hono didon fannoji ben jangobe to banje ko faté hono dudal taw ko dinil islam taw ko gorgal do e der leydi ndi taw ko dudal jabi hatirde ina wayre kambele be mbawi wadde hono kew mabbe taw ko to banje ko faté hono uddugol hono ekolaji di taw trama dum non hono yimbe hewbe sanne gilani andube to banje ko faté hono dini l'islam be mbawi yewtude non hono gere kewde sanne hitane de tawde kay hitane de ari ha do to banje ko faté be ngori ko uddugol ko dum sabi kambele be mbawi wadde hono odo kew mawdo taw trama dum yoga yimbe hewbe sanne hono fedde mebde kambe ne ko fedde darnide ko faté jojjandi hakke innama ade be mbawi wadde hono jonde taw kadi jonde non ko to pangi potital taw potital gal don wada ko to o legal nodirtengal hono Arafat faldi Arafat taw tram dum non hono ben taw ko filabe to bangi ko faté gila to bangi kominaji di ina wayna hono ben mbawi kadi tawtere ko faté hono de don gere taw ben jewtano ton ko to bangi ko faté ko hono jojjandi hakki innama ade no halirtini dum do non e wiide mabbe o do saha mabbe baw darade ko faté to bangi hono de don gede kor kadi hono pilar to bangi ko faté hono falde Arafat hono mer Arafat o wawi eto don to bangi ko faté kongol mako ngam kadi sembinde hono dedo fedde no handirni ngam kadi witan hono fedde de golle de warade ko golle e badde faida uditen ko to leydi Mali hono on taw ko gorkaaji beto gassimo goyta ko kanko ardi hono leydi Mali taw ko gomu to banje ko faati hono honi ko be leydi Mali kambiri o don gandi hono fedde sedia wo ko ho wannobe to banje tiwali ko wete ko embargo Haydara narta ton to banje ko faati gele faggudu ha yotti kambini kambe gomu mitrebe be dannota ko kon non ina wayna ko be winobe ko duubi joyi be jotto e jappere de kon non e odo saha ina wayna be jaarati ciagal ciagal de be badi kayit mabbe bayinaango hono te television mabbe mawdoto be mbay holi tan e odo saha de be jorto tan ko duubi didi so duubi didi jottima ina wayna be tottita hono civilen to banje ko faté hono lam ba wadde to banje ko faté hono cubogol gardodo hono leydi Mali kono kadi onon gandi dum do ari ko to banje ko faté cadele hakkunde leydi France e leydi Mali ciagal de be donki famandirde to banje ko faté hono didon fannuji kono kay e odo saha hono fedde CDAO alani ko fuddi halde hen ciagal de bedo de be ka jaltini hono odo kayit ngam wiide odo saha kambe de be pelati jorade jappere de tan duubi didi de wonno boyen hay seeda hono fedde CDAO be badi jonde taw kadi ko beydudo tintin to banje ko faté hono embargo hono leydi Mali taw kadi ina jeye hen hono Guinée e Conakry e wondude
kono leydi Burkina Faso kono kay e odo saha kono honi ko be leydi Mali njarti hen ciagal be mbi be jotto jappende tan ko duubi didi min jetti mon no feeni jaggulno na yaw morabe ton min ngarta mon ngardeni computer kono to bangi ko faate suudu sarbe e lende be jabbi mo ton hono jaggal kaltangal to bangi ko faate faggudu leydi Mauritanie kono askida wadi to bangi ko faate hono funnaangi lendi fitando wotru ko wasama hen banje ko faate jonde wadi do taw ko to banje ko faate ngaynaaka min jetti mon no feeni jaggul non ayaw morabe ton taw ran jebanno kumpital e demgal pulaar min dokki mon fodore sallallahu alaihi wasallam do jebi jango jamma suni waktuji no gas pay hojuma cappan tati taw ko do e ayaw morabe ton jamto jam gay jamta kundo yo Allah wadame jam.